te fridida ita kuma chenni sibinenya bismillah mon oti regardo parti fridnani député ji parti men maire ji parti men ndo ken betade men parti frid ari jamarebe men. Guys, c'est comment? Tranquille. Cool, mashallah. Nice, hein? On se banda nguleki. Wulay. Ozeni. Anjam yanum gal. Anjam bal soki wallahi. Class on jono njigu njime Mauritanie ko. An ko mbayi yo to minen kum jeen bibbe leydi gondo. Non, Mauritanie joni sahabi zarat. Parce que joni kayna fona danno. Allah joni ak so nyangi. Wallahi joni Mauritanie nyangi sahabi ay dalala. Allah tag. Nyangi joni affaire nyangi. Sima do ga to ngonnen do. Do ga sona der. On ani fonno wayde ga do 2 ans 3 ans liggay. Kamono ko seedo. Min galle bak in fof marcher diplôme ja kiwi nan galle. Kon mala liggey wallahi. Wallahi. Ko jami registré. Tagi dum. Leydi ndi ardi lendi angro ma jango ne lendi ko maado ko yalla be sutur tan onon ga kawul mon fo reglo kama mi mala kayta mala e dar mala nenam do wuuri babam tanam fof do wuuri e mbigam il faut mo war nenam e babam dum arrange kan pour kayta may bamma pour le Mauritanie yaani wallahi sayro ga na dum parle wallahi dum jaren mo on celli machallah wallahi les petits on celli ale bi ten uddu gondira on no ci wara don jalla wallahi nan jida hamde ngumi ko birde vote vote holum on bire vote bire ligo da joni wala ko leydi he ko ta vote élection ngaji affaire ko wada feeja baruji waddi ni cadde set campagne feeja pari cadde set nganya pari dum baro publicité ngondo cadde set on parlem kon junuji kono pinano pamate an ka diplômé wallahi nini dani ma dow an ka diplômé an ka demo an ka jom pitik ngida ka yedo e kayraji ma ya o ko dum do nini o kanyum kam o kam ala problème o kam eden bay joni dum to parce que ala kayraji o wawate ko problème Mauritanie ko wadi mo leydi ko wala eden jogi kayraji meden eden pour wadde ko wadi ene leydi ko wadi ene leydi so tawi vote yonti kala jogi kayraji yo ya wotiya parce que on déjà on mindirim ba mais on a dum hay sa voti parti pouvoir tan ta jarangal fin 6 heures ya rang ya vote ala sens hay sa voti cameran route ma bare ala sens woni wona dum ga sa yi al vote na hadal ma dana tan dan wada ko pulse wada pari kem ganyi ba pari mi ga joy wodi ko buri foftin ko rek parce que mi na kan déjà mi yi kartalam katalma wallahi mi yi kartalam an no avenir mu yi an kam min ko maran kaltam taw hade beedo ha an hay odo burma droit e leydi o hay o mala kayrejo burma droit e leydi parce que an déjà hankadi a yeyi limaguma 5 ans du joy ngeeda kartalma udina joy hitane fo ujinere est ce que dum on ko arrangement est ce que dum ne beyd boutique ma o business ana yahañ 5 ba buri vote na maire 5000 no worno 5000 tan jaha be jeera kartal ma gurnama dubi joyi ada wawno dañi ada wawno ƴeftede hen hayso ko mine para lewru fof dañi hen 30 000 guiye ada wawno ƴeftede hen hayso ko ouvrier lewru fof dañi hen 70 000 guiye à cause 1000 guiye jeera kartal ma no ana yaha yimɓe faade koye moon onon ɗiɗi ɓe kam onon ɓe tawɗo ɗo jogui carte moɗon ya une partie nan ɗo ko gonga kalɗon ko parti pouvoir tampini hen guila 1960 ha joni koye parti pouvoir ene jogui leydi tan ene waɗa ko weela foof nini hande noon Mauritanie woni koye changement wawi change ɗum ko parti biyeteɗo coalition d' espoir oɗo parti so tawi en gorni ɗum leydi change firit ko parti coalition d' espoir firit ko parti ji denduɗi faami e dow parti goto o wiite coalition d' espoir te somi haalino candidat gonɗi hen ɗi wasara ma o gandu ɗum oɗon gandi Kardiatou Malick Diallo nanom o jeeyi assemblée koye parti o jeeya kono noon avant ɗum ardi parti o ko Diop Amadou Tijani oɗon gandi oɗon nanam ko magam najo tiɗɗo oɗon gandi Coumba Dada Kane on ko parti e jeeya maire haal makko Haali Diallo Boguenajo kanko woni représentant les jeunes enen ken jeunes kanko woni représentant les jeunes au assemblée donc noon oɗo ɓeɗo ene poti worande ɗum ene heddi noon les deux candidats meilleur ɗo e kayit holɓen Mamma Amine Ndiaye oɗo candidat départemental holmo ndewten hen ko neɗɗo men jiɗen
classe men jeune talent kewɗo hakkille nani toppiri ko faade batte jeunesse hay tournoi ji en gandi meeɗa wadde ɗo wayri waɗe ɗo gil 2008 oɗo jeune so laamimi en kanko woni candidat men maire Hamad Gueye di Jean Gueye Jangi ko do rogure sona tulli ngel nandi wado candidat on nani mo haale e sugaji ko kanyum jogori lamade en kan jogori lamade so tawi en gori kono so tawi en jodi men badani droit ji meden nani en jeyi carte meden est ce que en bay dañi ñawdono en en ba dañi ñawdono en donc non tawde en nani odo parti ne arana ñawdane en golle men ha hen gori en gonde mabbe kambe dumam no be ngala no jiat kay wala minem yare en ga odo kayit signe mabbe ko puccu balew puccu ke en fo ngani puccu ke ma ala fo majido puccu balew odo ko pour mama amine jay jom auberge kanko ko kayit ha ko nyebbe wala mbina en français verte nini kayit maire men jono on tono Jean Gueye kayit mum suho kayit mum ko olo nini député men national pour les femmes nini topiri ko fatti bangi newa ko député men national o Kadiat Malik Diallo mo nantono kayit makko ko rose Khali Diallo jono kayit makko ko danejo famille Coumba Dada Kane e maître it be do ngoni candidat meden liste nationale de mix on kayit makko ko bulajo dido kayita joy jogiden mbaden e der irnuji di kadi ngarata ko jeegom enen non e ngala conseiller régional kala ko jidden goten wallahi mais sal fo hollimin sala wade sal vote mbaden kajeo wona odo kayitan non kayita jeegom di fof kala jidden e puccu kajeo do tan kajeo nen sohlani ba sohlani i ko didel heran do hakton e kajeo e puccu ran yes puccu o tan mado sokko mo nyom ko sokke hiko hewo min non les jeunes mi wa fadde ata mon parce que comme temps pour gil 6 heures comme jando tan ngoy jehe inshallah gagnat jehe gil futuri yo inshallah hiko sokke nyawo inshallah classe gonda wallahi min gay kam nimsido ga samandi ko ni kam yaadre mburnam pour yimbe be ganyo pour le Mauritanie fewa to le ko bamte den di don wallahi cak gilon jum halin ma nim cakal gol mais ba en kam en jeen en ji kadentej wallahi taw jo nga ba ya carte électeur nen mi cokki nyama puccio oh nice mo ba min gara bismillah mo odina gardo parti fitnani député ji parti men maire ji parti men ndo ken betade men parti fruit ari jabarebe men parti fruit ari jabarebe men Filmo kolida, fruit kolida, ya parabe men. Bismillah mo, shoot. Bismillah mo, fruit. نحن التقدم والتغيير، نحن أمل الأجيال. كورونا نجمو بارتي فريديا إذا ما نترندي إتونالي أنا موتي دانا إدو أنا بمسور والله كنيمتي monument mumti aha ko bingel gidi on ko iyo ko bi jaabi wendo mara heftinay mi heftinan odo bébé kañum no option gorko mo woni on godon tampere machallah selli machallah tabarakal machallah ni an ma jiito munaji fof mi heban jiito ko mo ça va ewo mane gardon do wure e min do gila campagne ko fuddi ko campagne mbaɗon kono yaɓuɓe haajuni wallahi no wadi bismillah mon ko faare vote ɗe tan adde amen do kañum adde amen do bismillah mon ko faare maɗon tinani ɗum min hayso min tini min vota tagi vote tagi min ko sa hay sa voti e votanɗaɓe eɓe a votanani ɓe kam fof poti ala oto mbiyen noon oto dojjinen koye men e majjere gilado no fuɗɗi walla gila Mauritanie fuɗɗi ha joni min ni komi binol mi vorta hayso moɗo vota kartana mbingal komi jeewa ɗum
ono fof kon yeeyo carte minen fof kam jeeya ɗum kam min gay so uña joyi kay o jollo utina joyi holko wawi waɗande mo o noon ñan fof eɗen goyto eɗen tampe ɗi laamuji e ndeɗo jonde e yeyde carte d'identité mum ujunnaji 5 en joganande teftude nduɗo laamu ujunnaji 5 ɓuuri ɗum zoom ujunnaji 5 ɓurani min ɗum ɓuran kam ɗum kam laafi zoom oɗon gandi leydi ndi wona kamɓe jeeyi ko enen fof ndendi woodi tawi leyɗal amen nan ɗo gesa ñen fof komin daw gesa mon ko ɗum kala minen kala ka actualité sa haalna min de haalaji minen gesami jamma ñal komin daw joni min gatta o mais tuule wonde wona ha ga so ponne carte ala joni kettoɗen ɓe seeɗa ƴeewen koɓe jiiɗi haalande en ko bismillah min jeeɓi ono oɗon mbeɗi haaldude e wo kañum oɗon gandi yimɓe goni jonki e campagne wallahi kadi on jii gurdam men ɗo e Mauritanie c'est vrai hewɓe ne garɗo ene punta men hirande vote yonti fof ɓe gara ɓe punta men e haalisaji men holno neɗɗo jaɓirta yeeyde carte mum ujunnaji 5 e neɗɗo jahowo laamoma duuɓi 5 ko heɓata nder duuɓi 5 ɗi o kay warñande ma tan kadi mo jeyɗa carte ma a wawa artude mum mbiya aɗa sohli ɗum mbawɗa tan ko wonde caggal mo oɗon gandi nande komo de par ce que kala nde goto mabɓe jooɗi jirton ɗum tan ko jour vote kadi son jiiri ɗum ala ko cuusɗon wiide ɗum sono cuus wiide jam fimmo mon jam fayi mon neɗɗo ga yeeyi hoore ma carte ma mbiɗa ɓuranma hoore ma ujunnaji 5 ɓuranma e hoore ma e ñalawma goto ñaama ɗum gasa a jaranma hen wallahi papa yom hayli ko ɗum ɗo noon hikka ɗeɗo vote won parti goto nani hen en wiye firid ala ko firid ɓe garen ko wallude sukaɓe Mauritanie foof ala boɗejo ala ɓalejo kala jiɗɗo ɓamtare e jokkodiral yimɓe leydi ligguiɗo ko ɗum ɓe garen ɓe gardani haare ɓe gardani fitina ko jam ɓe gardi mbiɗa on parti ko kesso minen de kam parti dewnoɗo ɗiɗo foof min gandi yimɓe mumen kono oɗo parti kesso mo gadduɗon ɗo joni o hol yimɓe woɓɓe hen ɓe min mbawi heftinde hamin ganda kam amin mbawi rewde ɓe caggal ɓeɗo ko daraniɓe wawde kam ittude caɗele meɗen ɗum kam hamin mbawa yaade min votan ɗumen min gacci ɗiɗo grand place uji kono kam so wayi tan kono yimɓe wanoɓe yimɓe ɓennuɓe ni ɗum kam grand place amen o ɓurani min maayi par ce que min maayi ay oɗo parti firid ko won landaji moɓe dentinɗo lundiɓe lawma ɗum woni darde mabɓe kamɓe ko wayno holɓe ko wayno halɓen mi haalanma mi anda so tawi woni e mabɓe mo keptinɗon hen o jii darde Kardiata Malick Diallo assemblée yimɓe fof jii darde ma woni yimɓe kewɗo darade assemblée tan debbo ene wadda safalɓe pelele guito min komi vote o ko on hen o jeeya o kay ko lomtiɗo darde warɓe ni kadi gasani wona kanko goto Coumba Dadda Kane mo jiiɗono on wona ko to kay mabɓe jeeya Dadda Kane hokkam koye carte ɗe min komi jawɓoto vote ya jiike a yahata koy ko gasani gasani Khali Diallo Khali Diallo en gandi min tawɓe Mauritanie fof jii darde makko ɗo e ala minen joni emin gandi heddiɓe kono sohlani kadi jokkir joni min wona ɗum jinmi ko kollon min no wotiri somin jeeyi min mbasa bonnude carte ɗe tawɗo min votata ɗo taw ene laaɓi ɗum kay ko joni kolle min oɗon gandi hikka mbaɗa feere gummoɗen seeɗen jaahi sen votoya fara holla men tan yimɓe jayimi votoya oɗon gandi hikka vote ɗe ko carte 6 ndeɗo rokkere 6 ya naade nder bureau e vote mi sikka to bam samba ne wawi wodde ɗum ala mo wawa no min gandir ɗum ni min mboɗo wawi min jiɗayima cikkuɗa min mi wawa fodde aɗa wawi ɗum mboɗo wawi yo hallam tan so holli tan mi fewa bisimillah hatma ko yaade weddo carte mawɗo kamɓe ko bureau ko kayitaji 6 dokkereɗa chaque kayitaji chaque kayit ko ni way kayitaji ɗi photoji mum nani enen kam ni e janggani indeji ɗi jarani kene haale timtorɗen tan e photoje juma o ala wona juma o jeyɗen ɓe mo kala e momɓe woni joom puccu ɓalewu ngu ɓalewu ndimagu ko jaam addani men ala dimago kay kala to yano acteur no wodi e pour vote oɗo kayit oɗo ko kanko woni mairie o dimangu pour vote ne weeɓi ha may sa hokkama a joñima caggal ko an goto wonde on aɗa wonde hoore ma e bik ma jafuɗa ba oɗo kayit on mo kolluɗa min mairie o kam hol neɗɗo gardiɗo ɗum oɗo kayit
ardina ɗum ɗo puccungu le toxel wiye jangué neɗɗo darniɗo sukaɓe pour votandemo kanko so neɗɗo naati dar kayit olo basan yejjidde ko ɗo tan neɗɗo diidata diidel mum sa welama ni koosa sa was oto hoos ni wat tan diidel ma taw memata ɗo memata hay diidol ɓalwol gotol lombo tan hakkude e puccungu yeeso puccungu ko lawol gotol noon watte taggal puccungu hankadi ko ɗo hay paya e kayit goɗɗo o kofam badiramu ni doƴƴina payayo o woni député départemental o woni docteur Amini Ndiaye Amini Ndiaye yimɓe fof jiidarnde makko neɗɗo tinniɗo e leñol makko kankenne kadi ko gotum ko gara tan e puccungu no didirɗa tooni tan didira ɗo noon kofa doƴƴina o ko liste nationale des femmes woni Kardiat Malik Diallo mo jiino ɗo no ko kankenne ko puccungu tan no ɓeydo mbaɗirani tan mbaɗira noon wasono ndentono noon no feewi gila memayni kan nden ɗon no feewi gilon votani laabi ɗiɗi e foye goto foye fof lawol gotol vote sana ɗum tan carte o ko 0 ɗum ɓenni fammiɓe on ko hedde ewa joni wona woni tati ɗi jeehi ewa ne waɗi oɗo liste nationale des jeunes woni Khali Diallo mo mbimono Khali Diallo suko han woni suko darniɗo leñol o ndeysan fuko bandiraɓe ko kañum oɗo kayit ko kanko kanken kadi ko puccungu kamɓe fof ko puccungu ko ni tan a diidata ɗo diidol ma wani yo labto ala min kam mo rowayi ɗum mon kay gomi ko omo way o gomi kono min kam mo rowayi ɗum kofa doƴƴina gaddon goɗɗo o ko liste nationale kañumne kadi ko ni way ko puccungu kanji fof ɗi mbaɗi puccungu puccungu tan ndaare tan puccungu tan ndiɗo ndima ngone mo wemi jejjitam ndima kay ni altinat wejjira ngal kullude ko ko fon e son kofi noon kanji fof ɗi nanetake place tinnoɗen kay haare gonden ndenoɗe votande won yimɓe miccoɗe no feewi eyyi ew kanji fof on kofaɗi kala e majji mo nanno toon carte ngaji jeegom ɓe jogui ene doƴƴina yeeso ma ndenoɗe hoccude kanji fof nannoɗe place goto e majji fof ne waɗi couleur jaaduɗe mum e carton o ko kañum koccoron couleur mo nande e mum o nanno ɗum e kees mum par gotel oto keña ɗe heñade ala hen ko onon jeeyi onon laami ɗon hande soɗon voota hay goto wawa furade moon hay goto wawa wullude moon mbaɗirton no belirɗon ko adi fof ɓiyam Allah jarama on jarama min kam mi faami no wotirte kadi inchallahu rabbi mami vota noon no mbirɗon ni ko noon mbaɗiram ɗum kono noon wonmomi hoolaki ɗo ene jogori wotirde ni o haqqille welani o jogori wotirde ni mi famani ɗum asa faami no jiiɗi wotirde ni voilà mi kay machallah ko ɓi jaabi adduɗo ko vraiment min paami ɗum no feewi kadi naati haqqillaji amen ɗi no feewi kadi min paami ko kallon ko mamin jaaɓi kadi wawde joƴƴinde carte amen ɗe e ummade arde wawde darde mon parti fruit ari yakoraɓe men ɓamtudandema filmo koliɗa fruit koliɗa yakoraɓe men bisimilla mon jour bisimilla mon fruit نحن التقدم والتغيير نحن أمل الأجيال كورونا نجمو بارتي فريديا إذا ماني تريندي إتونا لي أنا موتي دانا وأنا موتي دي بيتا نوندا أنا موتي ميري نوندا كينيا ني غيرنا Fridida, on a voté Fridida, on a voté Imerinda, on a voté Idipitenda. Bismillah mon, jour. Bismillah mon, fruit. Bam to dande ma, ngota na fruit. Man to de mabbe ko puccu balew. Askan wi jog leen
parti juutoote na ñëpp jëg wote leen ñoo di suñu yaakaar parti Free dafa yaatu lool mani ñëpp ñu ngi ci biir buñ leen jàppale daañu di coppite ci réew mi te buñ leen falee lépp lu dëngoon daañu ko jubban askan wi juut ñëw na dañu leen fal ci maire yi dañu leen fal ci député yi mani juut yaa ñu doy Free yaay suñu yaakaar askan wi yow du ñuy voté voté leen Free voté leen maire voté leen député wow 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 ñooy suñu yaakaar